taliwani ko jehete ni ne do mu imamul husaini alayhi salatu wassalamu tawde eden gandi ko hinder ludo ndu lewru woni ko mbo sahudini woni ko mbo wara so ludo ndu lewru ari toujours kuccudirten ni jurbe be yewtidde e mabbe haldude e mabbe ko haldude e mabbe to dini Allah haldude e mabbe to sunna Allah sallallahu alaihi wasallam haldude e mabbe to imanu billahi haldude e mabbe to imamul husaini alayhi salatu wassalam bingel nelado Allah bingel imamu aliin biddo nelado Allah biddo imamu aliin alayhi salatu wassalam biddo fatimata zahra biete imamul husaini alayhi salatu wassalam toujours bay ko inder nudol bo lewru mo sawdini chawdingol mettungol chawdingol musngol chawdingol chattungol alhalina fiwi fiwol ganduda fayda ala bani adama maydo hono de mayde chawdindo hono gol chawdingol donc toujours en ngarta ta famtinde julbe be holi imamul husaini alayhi salatu wassalam holi gol chawdingol makko esko julbe di por dum nangude nyaloma fet wala ko ran dum nangude nyaloma fet nyaloma sawdinde imamul husaini alayhi salatu wassalam donc toujours dudu lewru ko dum woni ko kewden famadude hen e julbe be bon han ngadduɗe yewtere meɗen nde koko fati e Qur'anul Karim est ce ko cawdingol imamul husaini alayhi salatu wassalam na tawe to nder Qur'anul Karim walla tawataake nder Qur'anul Karim Qur'anul Karim jippi ko adi nde imamul husaini alayhi salatu wassalam warete mais est ce ko cawdingol imamul husaini alayhi salatu wassalam eɗen tawa ɗum to nder ton est ce ko en duttima e Qur'anul Karim eɗen paama ñalawma cawdingol imamul husaini walla lewru ndu bom mbiyata cawdingol imamul husaini est ce hono poɗɗen waade ɓay julɓe ɓe jeddudiri ɓeya mbi'i ñalawma o ko ñalawma weltare ɓeya mbi'i ñalawma o ko ñalawma sunna ko ñalawma mette njehen to Alqur'anul Karim ndaaroyen est ce ko en tawat ton ñalawma sahudinde imamul husaini ho en tawat ton sifa mbo poɗɗen sifaade e sifa mbo en potani sifaade ndurtotoɗen toujours no mbiɗen ni koye nder deftere wiyetede Alqur'anul Karim no wonno Allah tabaraka wa ta'ala mo wi en ya ayyuha alladhina amanu onon julɓe gomɗimɓe Allah tabaraka wa ta'ala adi ullaha ɗofte Allah wa adi urrasula ɗofte nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o kontini o wi fa in tanaza'tum fi shay'in fa tawi on jeddudiri e hunde fa rudduhu duttede hunde de jeddudirɗo ila llahi fewdoto Allah wa ila rasuli fewde enelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kono noon sarɗi ruttade on to deftere Allah tabaraka wa ta'ala hunde jogui sarɗi huɗum ko in kuntum so tawi on latima fuminuna ɗon gomɗini billahi Allah wal yawmil akhir e ñalawma dalgal ha to haɓɓi sarɓe ruttade julɓe to deftere Allah ko yataw aɗa jaɓi deftere Allah tabaraka wa ta'ala nde yataw aɗa jaɓi Qur'anul Karim ko haalata yataw ko ɗum gabbiɗa wona beleɗe fittanɗo maɗa ɗum addi eɗe duttoto Qur'anul Karim daren est ce ko sahudidde imamul husaini alayhi salatu wassalam nanto Qur'anul Karim bon so tawi en duttimato Qur'anul Karim jahi tan ko e nder simore wiyetede suratul ahzab ko e nder simore wiyetede suratul ahzab woni ko jaheten ni so tawi en jahitoden on ɗon aaye kadi e nden ɗo simore foto jaheten ni jaheten ko e aaye mo ganduɗa ko gila capanɗe jowi e gila capanɗe jowi e jeegom jaheten nen haa to capanɗe jowi e jeetati ɗin ɗon aayeji woni ko jangeten Allah tabaraka wa ta'ala holko o haali e ɗin ɗon aayeji o wi omo haala haala nelaɗo Allah hakkunde mum e ɓesmude muɗum nde gila to tuuɓi e nder honoma wiyete simore he omo haala haala nelaɗo Allah sallah sallam holko dagani julɓe no gurdita e makko holko ɓe fotani wodde mo holno ɓe fotani wurdude e makko gila to no yaade to galle makko sababu de ñamde omo haala ɗin ɗon haalallaji nde o yawi ha to hedde aya o gasiroyta to holko o wi toon kanko tabaraka wa ta'ala ko toon tawe tennin affaire imamul husaini alayhi salatu wassalam so tawi en paamo yannin mana jaheteɗo e dow Allah tabaraka wa ta'ala wi inna alladina yu'duna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhira wa adda lahum adaban muhina o kontini o wi walladina yu'duna al mu'minina wal mu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman bon Allah tabaraka wa ta'ala huɗum bo haali ɗo mo wi innal ladina so tawi ko ɓen ɓe ganduɗa yu'duna ɓen lora Allah Allah tabaraka wa ta'ala wa rasulahu ɓen lora nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah wi so tawi ko ɓeɗo holto nangumi ɓe holko pawamini heɓe hol situation mo nangamini ɓeɗo loroɓe kam min Allah tabaraka wa ta'ala dutto loranammi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam holko mbimi heɓe Allah tabaraka wa ta'ala wi la'anahum Allah Allah tabaraka wa ta'ala hudibe fi dunya ga odo aduna wal akhirati fil akhirah wa adda lahum Allah tabaraka wa ta'ala haadani do hudde be do hudum bo haali o wi wa adda lahum mido heblani be nyaloma dargal azaba lepte muhinan o inoje
mido heblani be lepte koynoje wa addalahum adaban muhina mido hoyna mido heblani be lepte koynoje nyalomata ngal bi kudama ko odo aduna bi kudama to bakara bay alhamdulillahi rabbil alamin ko dadbe mi gande e dadbe mi hakkilantagal e dadbe mi fama muye woni ko kalda minin e lamdorima julbe be sabi allah e hoti annabijo ko hodum hongoloro buri sattude to loro ne laado allah sallallahu alaihi wasallam e ko wonane laado allah sallallahu alaihi wasallam to kala bani adama hongoloro buri sattude e nangude bingel maade gel jibinda wara dum wargo bongo lefta dum lefta sattude hongoloro buri sattude ngoloro bay neddo fu neddo di jogi hakkille musete di andi hoko metti di andi hoko musi hongoloro buri neddo de nanga ha bingel maada e caggal maada hasko yeso ma me caggal ma ko buri fo bonde e musse ko acca ha kuja nanga bingel ma besngure ma wara ko wargo bongo lepta be hoyna be e do sifa ko fo hoyni hon ma wi sattude ko de lepte buri sattude o do sifa hongoloro buri sattude o do sifa wadde julbe be caggal ne laado allah sallallahu alaihi wa sallam wi ade ko julbe ko dum be madiri laado allah muhammad sallallahu alaihi wa sallam alors ata allah si wona mi manabo moddibe makko be don hongo loro buri sattude to allah tabaaraku wa ta'ala en nangande bo jiyaado makko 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 waliyu makko khalifa makko e dowlidi makko biddo annabi makko mbaranaamo dum wargo bongo hongo loro buri gol sattude ala ko mo go sattude to allah tabaaraku wa ta'ala ko dum madde toujours eden mattana hakkil eden yewtide e julbe be to o do sifa loro Allah tabaaraku wa ta'ala yawtata lorde Allah tabaaraku wa ta'ala yawtata to warande mo be ngurene laado Allah sallallahu alaihi wasallam to abadan lorde ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam yawtata to warande mo be suure makko de to warande mi imam Husaini alaihi salatu wasallam yawtata do abadan labati no bi duden ni do di weli famde neddo yo neddo no kettu dum beta dum to fittano mo dum to se ko bingel ma warda he on sifa est ko dum ko loro walla wona loro so ko bingel ma warda he on sifa asko dum koloro walla wona loro dum anya wonto dum hore bon ngarteni on dum sifa en gandi wi'abe ko julbe be wi'abe ko julbe joge e sahabaabe holko be wadini laado allah sallallahu alaihi wasallam holko be madita wa allah tabaaraku wa ta'ala to heptude hakke mo allah tabaaraku wa ta'ala itti okki ala bayti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'ne laado yottinan julbe be wonde lontal maada gal jeyngal ko besmure maada de ala bayti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yoga e sahabaabe dari tetti dum e juude mabbe fali force bi tu sahal de be tu shadi lude yaada yaada ha wonay finalement ala ko gasoyta so wonabe momtude so wonabe barbe imam al-husaini alayhi salatu wassalam wara hedo o sifa ciagal nene mun adama warede baba mun imam al-husaini dum woni fatima az-zahra warama nede baba mun imam ali alayhi salatu wassalam warama kono mun mbiyetedo imam al-hasan toknama warama kay dum fo gasoyta ala ko mabbe kurlu ya imam al-husaini alayhi salatu wassalam kay be ngurene laado heddine de bi tipo be tipande bonde be barak woro hongo loro puri bonde fo allah tabaaraku ta'ala e ngodo loro do allah wi atama wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam kala mardo juldo tawa ko tibi njobdi mudum bi ala maslaha nyaloma dargal antaka ko juldo barka ala maslaha nyaloma dargal sasir de ma jipporde ma do hodorde ma ko jeygo jahannam hombo suusi wiide imam al-husaini alayhi salatu wassalamu na juldo omo suusi ngabi de hunko mum harar omo suusi dum mi jiate manela do allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wi al-hasan wal-husaini sayyida shababi ahli al-janna e hunko ne laado allah mo gandu dale yanti ko adir hawa on wi al-hasan ne al-husaini ko halifaabe dido suka be al-jannaji la shakka be do ko nato be al-janna bon hono neddo warda ha be do wi ete on neddo mo wona ca so jengu jahannam so tawi dum do ko loro ne laado ko loro allah tabaaraku wa ta'ala ko loro ne laado allah sallallahu alaihi wasallam donc warbe be o warbe be be hudum allah tabaaraku wa ta'ala hali e mabbe allah tabaaraku wa ta'ala wi la'nahumullahu allah bi kala tawado e wargo imam al-husaini alayhi salatu wassalam tabaaraku wa ta'ala bi la'nahumullahu allah bi fi dunya ga odo aduna wa fil akhirati ikhlaka o mo kuda do ga aduna o mo kuda do ikhlaka Allah tabaaraku wa ta'ala wi mi ha adani do di kuddi tan be warbe imam al-husaini alayhi salatu wassalam mi ha adani don wa addalahum mi heblani be azaban lepte muhinan koynoji nyalo so
so tawi loronelaaɗo yawtata lorde Allah yawtata ɗo warande mo julɗo, surtout hono Imamul Husseini alayhi salatu wassalam khalifa makko mbo o suɓi yo lomto nelaaɗo makko o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e downdi ɗoɗiɗi yo jeeya e lomtiɓe mum. En gandigol loro yawtata ɗon ko waliyu Allah tabaraka wa ta'ala mo wari ɓe mbari yawti lorde nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. En mbi'i yawtata neɗɗo lorde ɗum to warande ɗum ɓinngel mum, ala loro ko ɗon haaɗi. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam waranama taaniraawo muɗum wiyeteeɗo Imamul Husseini alayhi salatu wassalam. Donc ɗo Allah tabaraka wa ta'ala wi ɓe warɓe Imamul Husseini ɓe ɓe kuɗama ga o aduna ɓe kuɗete to laakara te mi leptiyaɓɓe lepti ɓurɗo sattude ñalawma tan ngal. Donc so tawi ko ni sifa o wa'i en nganndinde kefe an wadde asura wargo Imamul Husseini alayhi salatu wassalam ɗin to Alqur'anul Karim. Sabu no wi'a ko lorɗo nelaaɗo loro yawtata no mbiɗen ni warandima ɓiɗɗo ma loro yawtata ɗo ala ko neɗɗo lordata nelaaɗo ko yawtata nanngande bo ɓesgude makko nde kirsa ɗum. Ala en mbaɗi ɗum julɓe ɓe mbaɗi ɗum. Donc Allah tabaraka wa ta'ala ɗi sifo sifa maɓɓe ñalawma tal ngal hono jogude waɗɗode e maɓɓe nga o ɗo aduna taw haa ɓe ñalawma tal ngal. Ko o sifa taki toujours julɓe ɓe eɓe ndentine to tawtude ɗen warɓe Imamul Husseini to nanngude nde julde e oɗo ñalawma watta ɗum julde watta ɗum feet ko ɗiɗo woni ko dogi finin ton. Ko si tawi yehi ha a andi a humpitima ko gongale ko han tigi Imamul Husseini wara ko noon tigi ɓe ngure nela sa sallam nde ko hande ɓe momta ko hande ɓe gayna ko hande ɓe koyna ɓe nanga ɓe kaɓɓa ɓe ceena ɓe naɓana lamɗo ko ngannduɗa lanatullahi alayhi kuddi Allah wonihi muɗum mbiyeteɗo Yasid ɓe naɓani mo ɓe ngure nela sa sallam nde ɓen tonga ɓe mbulla. An si tawi aron ko yi ko mbaɗa so wona tawrude ɓen mbeltoɗa oña si tawi a anda an ka a jaɓana ɗo nganto Allah tabaraka wa ta'ala nangirta neɗɗo sifa mum mo anda Allah nangirta neɗɗo kala ko anda. An tigi aɗa andi kala nde keɗɗa sogla he neɗɗo nulanɗamo a cikkuɗa hombo tini woni mo tiniyani sifa o kawroy ɗum pelɗamo mo wima mi tinani aɗa andi konngol ngol gasi ɗo mo wima mi anda ɗo konngol ngol gasi kabaru ma o yettanakimi wonde aɗa soglimmi walla ɗum ɗoɗi waɗe yettanakimi aɗa andi o kam on gayniti feɗore hankkadi hande kadi ala he oɗo tawde yettanakimo. Donc an mo andano hanki e heccanki o kala ko mbaɗannoɗa annaɓe jaɓana ngantoto Allah tabaraka wa ta'ala. Kono kala jannguɗo faami andi tigi ko noon waɗi ko hande tigi Imamul Husseini woni ko wara te ala dalil to deftere Allah tabaraka wa ta'ala wona to konnguɗi nela sallallahu alayhi wa sallam wona to konnguɗi tarih a ala dalil wonde oɗo ñalawma ko ñalawma julde ala dalil celluɗo jamais sabu no foof ɗi guittama wiyama so tawi ko hirande nde filti han wona on ñan ponnuɗa wadde du'a wona on ñan ponnuɗa wadde garde maɗe wona on ñan ponnuɗa wadde sadaka ala koto premier lewru to eko on ñan ñalade nde natti pourquoi fadoyɗa haro sappo ndekete c' est faux c'est pas vrai ko ɗum addi o ñalawma mbo wona ñalawma fete mbo wona ñalawma julde julɓe ɓe yo ndenomo no feewi no feewi kala ganndo ngannduɗo ɗum ɗo faami ɗum ɗo ina hulana en oɗo sifa ngo nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam emo Allah tabaraka wa ta'ala haalta to lorɓe nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sabu no oɗo sifa kala ngannduɗo oɗo sifa masalan kala waɓɓe o sifa ɓe tawama e ndiɗo ndi kuddi kala noon belti ngannduɗo ɗum welti hen yaadi e maɓɓe hen welti e ñalawma hen an kala a tawti ɓe filti ko Imamul Husseini wara ko aɗa welti hen filti si a tawano han ko Yazidu tawrannoɗa e warde Imamul Husseini alayhi salatu wasalam e hoynude ɓe ngurenelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde kala dariɗo e oɗo ñalawma a janngi a andi a faami ko noon tigi wayi mais a duñcini to gandal ma ngal a duñcini to faamamuye maɗa o an a darima a watti ñalawma o ñalawma fet te aɗa andi aɗa faami Allah tabaraka wa ta'ala tawtintama wal iyadu billahi wahiɓeɗo sabu no ñaameteɗa ko an si a tawan warngo e Imamul Husseini alayhi salatu wassalam wona Imamul Husseini jinngananoɗa wona nelaaɗo jinngananoɗa wona ala bayt rasulillah sallallahu alayhi wa sallam jinngananoɗa wona Allah tabaraka wa ta'ala jinngananoɗa tawrannoɗa ko Iblisa e Yazid sikke ko diine maɓɓe on wurtintani ko sunna maɓɓe on wurtintani wattude ñalawma o ñalawma julde ñalawma fet ko ɗum addi c'est très dangereux mbatten hakkille e ɗum ɗo ko yehitenni ɗo ko ngannden Alqur'anul Karimi koko Allah tabaraka wa ta'ala wi ko ma farratna fil kitabi min shey ala ko min mbelsindito nde ɗo deftere hay kala ko lamda ɗimin to tibiyanan li kulli sheyin deftere nde ko nde arde finñinande en kala hunde kala ko lurruɗen so en dottimoto Alqur'anul Karimi ka en tawa ɗum ton en tawoyi toon sabudingol Imamul Husseini alayhi salatu wassalam yaaduɓe he makko ɓe hono Allah tabaraka wa ta'ala nangiri ɓe ɓe jaadani e makko yaaduɓe he Yazid ɓe hono Allah tabaraka wa ta'ala nangiri ɓe ko ɗum addi mbatten hakkille oɗo sifa wara en keddoto Allah tabaraka wa ta'ala uddini ɓortata ko ha ñalawma tal ngal
wara en kebdeto Allah tabaraka wa ta'ala tikkere de iwata ha nyalomata ngal ko dum addi c'est très important mi wi ani sa anda ko no si hisi a andi a fami reno o do nyalom reno o do nyalom si ko fet cognuda wadde fet julde cognuda wadde ko fet ane o cognuda wadde nyaloma fo muharram jom bente dari nyande du wi ko de on nyal wat fet maada on nyal hisande de nati si wona dum han tuto ben boy lamdudde e julbe so tawi wona on nyal hitande de nati han ko sapporo han de jenay woro tawa ke Allah tabaaraka wa ta'ala di wi'a ma Qur'anul Karim inna iddat ash-shuhuri 'indallahi 12 shahran wi lebbi ko sappo hidi no tata ha tuba ko be ja tawa ko lebbi ko sappo hidi kala tan hanka di jogibe lebbi hitane tawa ha ko sappo hidi tan mais pourquoi julbe be batta fet mabbe o so wona tawa lewru be heboyi jenay to balde sappo ho pourquoi en kalani julbe be en kaltani be ko momtude mubbude wargo Imam Husaini alayhi salatu wassalam ko yera e gacce ko be kuyini be ngurani la sallallahu alayhi wasallam ko be tini onon andube be mattane hakkille jangira ko ha pemtune yimbe be jangira ko ha tuttude yimbe be jangira ko ha labane yimbe be deedi nden tuden o do alquran karim Allah tabaaraku wa ta'ala wiide dum ha innal ladina sutawika ben yuhuduna Allah lorobe Allah tabaaraku wa ta'ala wa rasuluhu lorobe nelado makko o Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah wi la'anahu Allah Allah tabaaraku wa ta'ala wi hudibe fi dunya ga o do aduna wala akhirati urutti o wi wa addalahum uhiblani bi adhabal lati muhinan koynoje dum do ko hunde hunde dum do ko hunde hunde dum do alatul maslaha so tawi neppo ina lorane laado Allah sallallahu alaihi wasallam so a ari Allah ra mo tawtara so tawi ko tawtara ko nelaabe jingana Husaini jingana be ngure Husaini de salamu alayhi so no bimi ni kadi tawtara ko iblis tawtara ko yezi jingana kadi iblis jingana yezi ande Allah ande nela sallallahu alaihi wasallam yeddu do dine yeddi qur'anul karim yeddi annaba gunela sallallahu alaihi wasallam wi ko khalifa dine wi ko bamto wo dine so tay ko on tawtara salamu alayhi bismillah ma ko non dum hani dum wadde ko neddo mo jangaade bimi ani kamro kam futan dum de do gede toujours et de pour ko watande hakkille ngaren e aya o yeso kadi hoko Allah tabaaraku wa ta'ala wi don Allah wi wallazina yu'dhuna almu'minina donc wana Allah hinala do tan ndeke hay lordo julbe be Allah tabaaraku wa ta'ala no jogi haddi Allah wi wallazina sutawina ko be kadi yu'dhuna almu'minina robe julbe be wal mu'minati julbe worbe wal mu'minati julbe rewbe be kala hudum Allah wi tabakadi be lordi be bi ghairi maktasabu ko alta e bakkar mo be pagi wana bakkar mube pagisi ala neddo o atonjum lorda dum e loro ganduda ko tonyangi lattude loro ciatudo Allah wi faqad ihtamalu be kala gullube de do golle tonde be do julbe faqad ihtamalu be dondima buhutanan fenande wa ismun mubinan e bakkar lattudo mo ganduda ko nattino do be nyaloma tan gal jengu jahanam mari Imam Husaini alayhi salatu wassalam wona hejube hetawa mari kasmuri nala sallallahu alaihi wasallam de en jalti nabbe do julbe to mabbe to keferagal to ha wana warngol mabbe e lefte mabbe e cadele mabbe en kaja kadu ene tusi dum wadde ngaltina Fatima az-Zahra bibnu nilaadu Allahu julbe ho ngaltina ton Imam Husaini to julbe Imam al-Hasan o ya Imam Ali to julbe ho ngaltina ton Tana makko al-Hasan ngaltina ton Imam Husaini ngaltina ton Zainab ngaltina ton dinna ngal tanda makko dit makko e besude makko de si a yaltini be e dini han humbo heddo ho dini a to ben norama non an a welto ho onyaloma so ben marama bittinama an o welto ho onyaloma Allah tabaraka wa ta'ala di wi ama hay an so tawi aloramatan an bi do ko juddo so tawi tan alorama mi tabaraka wa ta'ala bi tawhima nila sallallahu alaihi wasallam bi tawhima denga nangal alal bayti bi tawhima an kambe fi alorama rorma be o ari be alorama nana tawtana c'est difficile vraiment c'est difficile et c'est difficile ko dum addi moddi de battanten hakkille he o do qur'anul karim kala ko njeddo ni reeden no Allah tabaaraku wa ta'ala wini fa in tanaza'tum fi shay'in fa tawitan on jiddo li hunde farudu ila Allah wa rasuli nutte dum sunna sallallahu alaihi wasallam tawatu lillahi bichar ko nonon ko bi sharbin no bi minani ni ko en kottum to minuna billahi ko satami o don gombini Allah tabaaraku wa ta'ala o don jabi nyalo modar ngam so a jabani an tokko golle ma amma ko dum addi Allah tabaaraku wa ta'ala wi wallizina ko non kadi ben yu'dhuna almu'minina lorobe julbe wala mu'minati e julbe rewbe bi ghairi maktasabu ko alda'i bakkan mo e fadili e lamdu di julde be sabi Allah ko ci annabi do ngel do o do biddo ni la sallallahu alaihi wasallam biido Imam Husaini de ngure mun de hobo be barka hobo bakkat be badi hobo bakkat be badi hayhu so tabi ko ro khalifa goro sunnatan wa shay'atan defta sunna e defta shay'a fo kali ko labi Allah tabaaraka wa ta'ala defti khalifa gum la sallallahu alaihi wasallam tutti ko be ngure makko no hakkunde men e serembe meden be ni no mi no mi onni
kala ciernaajo mo ganduɗa janngo yi'aaka almuɓe abbiɓe ɗum ɓe ko deftere Allah tabaraka wa taala nde he ɗenngude makko nde kennata yeeso awa on sifa juste Allah tabaraka wa taala waɗi to ɓenngure nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam waɗi to ɓenngure nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hayso to banngal ɓiɓɓe seere ɓe meɗen to alaa sarɗe mais to Allah tabaraka wa taala toon ne jogii sarɗe toon ne jogii sarɗe ko ɗum addi c'est très important mbattanen hakkille e ko njehitinnin ko Allah tabaraka wa taala bon en nganndi imamul husaini alayhi salatu wasalam hombo bakkanmo waɗi o ko laamu ɗaɓɓannonin o ko halifaago ɗaɓɓannonin o ko jawdi ɗaɓɓannonin est ce que oɗo jogii haaji aduna mo jaatanin e dow moɗon dow meɗen no non jamais de la vie mo nelaaɗo Allah hucciti julɓe ɓe wii al husainu minni wa ana min husain ahabba allahu man ahabba husaina rahima allahu man ahabba husaina husaina ko he am immi min koye husaini gimmi mi firti komin neɗɗo goto komin tew goto komin ruhu goto rahima allahu allah yurmima man ahabba husaina kala jiɓɓe imamul husaini alayhi salatu wassalam julɓe mbakkilluɗe jogoɗen haaju e allah jogoɗen haaju e nelaɗo allah sa sallam jogoɗen haaju e gonga jogoɗen haaju e qur'anul karimi jiɗen ɓesgure nelaɗo allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ɗen wota en mbat ko julɓe e ko fulɓe mbiyata ko wota en mbannelaaɗo allah mbaɗen ɓesgure nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nde jiggi tinkili yiɗa wota kaaki yiɗa wuja kaaki ala wota en jiɓir noon ɓesgure nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam allah jinganen ɓe sangane ɓe noddi en jinganen ɓe e toute la façon paamen hoɓen ngoni ala bayti rasulillah sallallahu alayhi wa sallam sabuna ko ɗum woni ko wallata en nin donc en nganndi kala mbarɗo ɓeygure nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde dori ɗum kala lorɗo noon nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko kuɗɗa ɗum ko ɗum addi eɗen nentina julɓe ɓe no mbimi on naane ni wiide ɗi welto he o ñalooma reeno ɗum an ɗumɗo surtout an ganndo wota a tawayeede e yimɓe yasid sabuna toujours ñalooma tan ngal ɗi annda neɗɗo toujours hasbitoyte ko ɓe yiɗi ɓeete kala mo jiɗɗaamo korsinɗa ñalooma tan ngal a yataw ko moƴƴo de si tawi wona ɗum han awa ko ɓen kasbitoyteɗaade ko ɓen kasbitoyteɗa ko ɗum addi mbattanen hakkille e ɗe ɗo geɗe no feewi no feewi no feewi no feewi donc so tawi woni en ndaari on ɗon sifa en tawa sifa o ɗinin fulɓi bon allah tabaraka wa taala giliñalooma mbo addi nde ɗo nde tagore kanko sujjirani wal ikrami o seerani e lattinande en hoɓe ngoni hombo woni nelaaɗo allah e hoɓe ngoni alabayti rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bon ngaren e lattinande julɓe ɓe holko nelaaɗo allah haalito nde ɗo muɗum ɓesgugol e allah tabaraka wa taala allah wi julɓe ɓe qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba wi nelaaɗo allah sallah sallam julɓe ɓe mi lamdata ko on joddi to oɗo aduna e oɗo diine mo gaddunomi somi lamdatano on mi lamdatano ko on so wona yiɗande kam ɓesgure am nde yiɗande kam ɓesgure am nde donc noon enen lamdudine julɓe yidde nelaaɗo allah e yidde ɓesgure nelaaɗo allah sallah sallam nde est ce que ko yaltinande ɓe ko safande ɓe silamaji e safande ɓe gaawe ko ɗum woni yidde nelaaɗo allah yidde ɓesgure nelaaɗo ɓe eɗen nganndi noon wona awa yoga e sahaabaɓe yewtuɓe ɓe ko ɗum ɓe mbaɗi ɓesgure nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam nde enen homo rol jogii homo rol jogiɗen wi'a ko yidde ɓay ɓen cafaniiɓe silamaji cafaniiɓe gaawe mbariiɓe warngo bonngo donc enen homo rol heddaniia ko yidde nelaaɗo allah sallah sallam e yidde ala bayti rasulillah sallah sallam donc an anndi hoɓe tawtata so tawi ko anjiɗoo woni allah njiɗoo nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jaɓa ko nelaaɗo wi ko lamdatano ko ma joggi so wona yiɗandi ɗum ɓenngure ma nde ɓesgure muɗum nde est ce que yidde ɓe ko waɗde ñalooma mbo ɓe mbara o feet ko onñan woni ko ɗum woni yidde ala bayti rasulillah sallah sallam julɓe ñalooma mbo imamul husaini wara ɓenngure nelaaɗo allah sallah sallam momta a so a yiɗaɓɓe nin han ko on ñalooma mburtinta mburtiniɗaa ɗum ñalooma feet ñalooma ɓornaade ɗi ñorta ko on ñan woni wurtinirde ɗum gilli alaa ɗum wonaa yiddenelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wallahi summa wallahi eɗen nganndi koddiiɗoma mbo kerɗaa kartaaje mayrataake giɗo mum mayrataake ɓinngel muɗum luttoɗaa ñortaa haa feewa njahaa aɗo foɓɓa aɗo ama aɗo weltii wonaa njahaa du'anaade ɗum alaa aɗo weltii on faamanama wonde ko a giɗo mum jamai de la vie ko ɗum addi so tawii ko yidde nelaaɗo allah nde mbaɗaten ne e yidde nde allah tabaraka wa taala wi en to yidde aala bayti rasulillah sallah alayhi wa sallam tawteten ko aala o ñalooma mbette mbatte ɗum ñalooma sunaare mbatten ɗum ñalooma gulaani mbatten ɗum wonaa ñalooma fet wonaa ñalooma jumdejo ko
ko madde toujours de do gede mattenen dum hakkile en baawa rawide enen jiginilaado Allah ko non nyalawmo bo hebi musiba o ko makko andi enen jiginilaado Allah nyalawmo ben gure makko hebi musiba de ko kambe gandi enen hatta e weltade hatta e fijja hatta e jalde hatta e wadde kala ko batta dum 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 do wonay yidde nilaado Allah sallallahu alaihi wasallam wonay yidde ala baytul rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonay yidde ko baba ngarten enen laado Allah sallallahu alaihi wasallam hudum bo wi to hadiseji makko to mo wi onon julbe adibu awladakum ala salasi khisalin hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baytihi wa qira'ati alquran ko hadith lolludo bonta deftere wi etende muhtarul ahadith ono andobe be buri midum fande hoko ne laado wi onon julbe so tawi odon jidi Allah odon jidi mi min laado Allah sallallahu alaihi wasallam odon jidi dini amo e gonga amo odon jogi imanu billahi hoko basi romi onni modum barton addibu ne awladakum bibbe modon be bi hubbi nabiyikum yidde annabi modon no dum woni min laado Allah sallallahu alaihi wasallam ne hen bibbe modon be yidde kam so dum yawti wo hubbi ahli bayti e yidde be sungure amde yidde suudu andu yidde yibbe amde yidde fami am wa qira'ati alquran e jangudi alquran alkarim a don ko sitawi eden jibi ni laado Allah sallallahu alaihi wasallam han ko ko podden hen fawde ko yidde be sungure makko ne laado wi en ko yidde be sungure esko non enen nehi be men bibbe e yidde besure ne laado Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama o ma battene dum hakkile dartelo dum no feewi hono besure ne laado de mom tirte nyaloma sappo jom bente sappo muharram nyaloma ashura wona enen bikkoñ men bibbe julbe jibinaabe wi'aabe ko bibbe julbe be hono be barte on nyam be njalta e bettaaji ben popa soro yamba le soro yamba ko dum woni yidde ko dum woni neede bibbe mun e yidde ne laado Allah e yidde besure ne laado Allah sallallahu nyaloma be sumuri ne laado de momta ko on nyam bibbe meden be jaltata soro yamba no wona dum woni yidde ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam wona dum woni yidde arabaita rasulullah sallallahu alaihi wasallam battane hakkile tati ni so tawi ko yidde be janginen bibbe meden be hodum wonno he ko nyaloma be sumuri ne laado de hodum hebi on nyaloma musalla mo be kebi hen warmo mo be kebi hen gacce mo be kebi hen ko yere mo be kebi hen ceneede nabane lando mbiyeteedo Yazid la'natullahi alayhi njanginen be diinu haabe faama hobe woni ala bayt rasulullah sallallahu alaihi wasallam toñange honge be toña pittere hodum be kawri tampere honde be kawri cagal ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam jinnata mabbe o mayi njanginen be diinu ko dum woni yidde ala bayt rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kono wona so nyaloma o arti mbiyen be nyaloma o ko nyaloma julde loro inna loro ba porno wuddo wadoy soro yamba wallahi so tawi koy odo sifane e tan nende en gabbaaki kongol rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam abadan en ngandi ko jaati ni do wono maddi so odo nyaloma yonti ado andi to wonki maado to ado yidi Allah ado yidi ne laado Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ado yidi be ngure ne laado de ado yidi wadde kongol gol ne laado wi gol addi bu ne en awladakum bibbe modon be ala salasi khisali e dow gede fati hubbi nabiyikum yinte annabi modon non wa hubbi ali baytihi wa hubbi ali baytihi de yinte besbure makko de fami makko so tawi ko hidum ni atani biddo mada o so odo nyaloma yonti nangu damal manga coka biya biddo o ngamina biddo o nyaloma wona nyaloma pijitedo o nyaloma wona nyaloma jalletedo o nyaloma wona nyaloma cakketedo no hetto galle do fama hudum wadi odo nyaloma an ane e biddo ma e kongol Allah ane hibidoma e kongol ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam ane hibidoma e yidde ala bayt rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam so tabi ado yidi neddo musallama ko o wona musallama tana makko o wona tanama mayrede makko de wona mayrede ma mette makko de wona me ko odum digili nafi ay mu yaga digili ko nafi ay dara dingala ko digili kono maddi kala juldo njiddo Allah yidi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam di jogori wadde kongol ne laado Allah so tabi o do nyaloma arti nangu bingel mangel to galle nangu bingel mangel to galle sabu nan neddo kala ko a anda musiba mudum jippara ko e dowma kala ko a anda tana mudum o jippara ko e dowma don biiden ni haa kala de jumda njaba neddo awi mo accu hakkilan gayni do mon andi ko a tewi de mon andi a tewaki ko dum addi accu hakkilan on kumnidi se fini kono non kala de mo andi ko a tewi billahi temede da accu hakki itindirta o sabu mon andi a tewi ko dum magge enen julbe be so tabi en gandi ko o do nyaloma wara e imam al-husaini alayhi salatu wassalam wara be ngurene laado de hoyna adal ti bingel maada gel yongel natu e beddaaji gel fisangel jala firti ko anna abbaake ko rasulillahi sallallahu alaihi wasallam to yidde ala bayt rasulillahi sallallahu alaihi wasallam to neede biddo maada ro kadi yidde be ngurene makko
alaana wattani ko google application ko wattan kono ma dimbatta nen hakkille e ɗiɗo sifaji en kalani beleede kalten nin ko kongol allah e kongol rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngol ganduɗa ko guittagol to qur'ana e guittagol to defte sunniyankoɓe wiide nelaɗo addi bo nehe awlada kom ɓiɓɓe moɗon ɓe ala salasi hitalin e gueɗe tati hubbi nabiyikum yidde annabi mum o hubbi ahli baytihi e yidde ɓesgure makko nde wa qira'atul qur'ana e jangude alquran ɗeɗo gueɗe ko ɗe poɗɗen wattande hakkille no feewi no feewi hakkude men he allah hakkude men he nelaɗo allah to nde ɓesgure makko wiyeteɓe ahlu bayti alayhim assalatu wassalam enen piwɗi jogi haaju kala julluɗi jogi haaju to oɗo situation hakkude sahaba e ahlul bayti ala ko haali e anduɓe ɓeɗo ala ko haali e anduɓe ɓe sabuna il faut ko ɓe mballa en so ɓe mballani en ɓe laɓanani en deedi tan ɓe nannoya en ɗo en jartitta he maɓɓe kono majdi ɗum ɗo koko wattante hakkille no fewi no fewi bon so tawi en duttima to banggal sifa goɗɗo allah tabaraka wa ta'ala guila ñalawma ko nuuli neraɗo allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam won sogga julɓe ɓe e famde ɓe hombo woni nelaɗo e hoɓe goni alal bayti mon sogga julɓe ɓe wonde min ɓe ko ɓe jinmi ko ɓe cuɓimi ɓe kalfinmi tagore amdi ha ñalawma ɗal ngal mon jofano ɗum julɓe ɓe guila ñalawma ko nuuli nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hotoɗum woni e nder qur'anul karim tawaya allah tabaraka wa ta'ala ɗi wiyama innama waliyukum llah wa rasuluhu wallizina amanu allizina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum rakibuna allah ɗi wiyama ha innama waliyukum onon julɓe ɓe khalifa monɗo dey ko allah tabaraka wa ta'ala innama waliyukum llah wa rasuluhu ɗimmo o ko nelaɗo makko o sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wallizina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum rakibuna o woni imamu aliyin alayhi salatu wassalam e dendanagal alal beyti sappo e goo heddiɓe ɓe ɗum ɗo tabaraka wa ta'ala laɓtine ni ɗum julɓe ɓe soko khalifa jiɗɗa ko min e nelaɗo am o e imamu aliyin alayhi salatu wassalam soko ɗum jiɗɗa mo rentina en noon e abbade kala ko wona ɓeeɗo mo rentina en e abbade kala ko wona ɓeeɗo nombo wiiri en innama waliyukum llah khalifa moon waliyu moɗon ko allah tabaraka wa ta'ala wa rasuluhu e nelaɗo makko o walladina amanu haro haɗoy e imamu aliyin alayhi salatu wassalam mo ganduɗa on juuli na sakko e nder julde muɗum nde wiyama sakkima feggere muɗum e nder ko julta koko ɗum majji allah tabaraka wa ta'ala sifi mo e oɗo sifa kono majji toujours mbattanen hakkille heɓe ɓesul jelali wali écrami jofi en allah e nelaɗo allah e imamu aliyin e ala bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam allah ɗi rentina en abbade anɓe makko ɓeyde abbade anɓe ala bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam omo rentina en ɗum no fewi no fewi ɗum kadi nahe nder qur'anul karim omo rentina en ɓen ɗon yimɓe bo mo allah tabaraka wa ta'ala tikki he mun est ce que on jogoro wonde khalifa mo allah tabaraka wa ta'ala looɓani wi ɗum ko toñƴo fodani ɗum lebte ñalawma ɗal ngal est ce que oɗi wawi wonde khalifa makko est ce que oɗi wawi wonde ɓamto o diine makko eɗen gandi wawa jami wonta awa gare he laɓtinde ɓen kadi allah tabaraka wa ta'ala ɗi wiyama waman yaktul kala on mbarɗo muminen julɗo muta ammidan tawa mo tewi no mbinomi nane ni fa jaza'uhu jobdi makko ndi jahannama ko jengol jahannama te o tefantake ko ɗum addi allah wi khalidan fiha ko mo casoɗo no jengol jengol jahannama allah rotti wi ghadiba llahu alayhi allah tikki e dow makko tikkiren allah tabaraka wa ta'ala nde fawima e dow makko allah haɗani ɗon o wi wa la'nahu kadi allah huɗimo wa addalahu allah heblanimo adaba lebte adiman mawɗi ñalowa kala mo zuljalali wal ikrami tikkani wawa wonde khalifa allah tabaraka wa ta'ala sabuna ko kuddi makko mo fawi e dow muɗum a huɗata neɗɗo noon kalfina ɗum ko jiɗɗa e ɓeydo jamai dolami ɗum wawata wonde donc si allah tabaraka wa ta'ala tikkaniɓe huɗiɓe fodaniɓe wonande kala mbarɗo fittandu ko dartiɓe ɓesgure nelaɗo allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe ko ɓe mo watta halifaɓe dariɓe mbari fatimata zahara mbari imamul husseine mbari honoma wiyete imamu ali en mbari honoma wiyete kadi alhasan mbari imamul husseine alayhi salatu wassalam ko ɓe woni ko o watta khalifaɓe donc o watta donc ɗeɗo gueɗe woni ko jiɗɗe laɓtinande julɓeɓe ɗo allah tabaraka wa taala wiyatama ya ayuha alladina amanu la tatawallaw qauman ghadiba llahu alayhim kad yaisu min alakhirati kama yaisa alkufaru min ashabil qubur kala neɗɗo mo ganduɗa tikkini allah tikkini nela sa sallam
Allah tabaraka taala wi on watta dum khalifa mum ndenteebe wato o madde be khalifa wi watta be dum woni sahabaabe dartibe be ngure ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam haabe maroyi imam al-husaini alayhi salatu wasallam ko nandi yazid e muawiyin e ko nandi mabbe dum do ko ko watta hakkille beno Allah bi rentina en be so ko kiki djema nyalo mo tabarakul alaihi ndetto dembe yo Allah won ballo be hakki muhammadin wa alihi at-tahirin en bi ama waqtu meden ari e gaste jon e calmini en yurima adende nangal to bandirawo keedi enen mi yabbe Allah nokkude en walde jam yo hokku en yallude jam Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad inna shajara alamin alamin qalbi wa tahiyyati lid-dunya bi anil asbab al-mazid